cigi amat cijanin jai gorko mo bow samba ngudiri mayo don wadani ngando e jurbali wadani barmati wadani hornolde sara bappelel kon gorko cubalo tigi darani do pulago haado hanirto ni kon tigi dandian fartade fartangi ngam jordade mum do 30 December dum non hande be andi hande ko wulata tan amata jani jani be andi gubata dum non en calmini bandirabe kala darobe ayaw pindi tv wattube hakillaaji mum ne pindi tv hande non ko plateau décembre hande non bubata ngati amati jani jay andi tigi ene arde equipe mun haano haalirti ni ene arde bandiraabe mun dum non hande koko jirbata dum non hande kadi koko wulata gembede ha tini mbeladi jaja be nane pari ngam yidde am renata nade pisi salinya salinya ewa asalmira ma jurama sidi sa en calmini kadi dendangal bandiraabe yebi yam ko be pindi tv to woni dum ne baba adam he ey ka anno woni cuballo bodan non ana ma tijjan jay bodan so balli mon di nguli tan non ala di pisine ko non pisino wiago so tawi neddo bonni fam ci timmude nata hende wadde calmini ama tijjan jay grup mudo en beltani mama be kadi dedo jonde jonde pulago ma sha Allah wono no biide ni en calmini kadi ardi be galle be barbaade gorko dawo Musa Dia en wonde ya mawlu Harun Musa Dia ha so wiido bo so yaade ko tante be lenyol ko non tigi directeur médecin général kaw sax djok tata Leila justice programme wono non en calmini juure ko kambe ma no djume den bandiraabe gorko Sambou Diop en wonde Naya Thiatou Walo en calmini man calmini équipe ko fof ko non tigi Samba Touré wadde non en calmini dendangal yebi yam ko be PTV en biibe hande webata de tawno biden ko fin d'année eden biye bandiraabe benen eden jalte de do hitande eden naare hitande yester yo wonande hitande ko jere malande Seydi Issa Allahumma amina salija eden ngendi yama tijani hande ko kebni do hano hande dum tagi en baba jurnade haale hen mi ro dunde en janene pisine alan batte sona ndeke gorko tubalo salmina bandiraabe tijani to sar misalmini ma misalmini ke rendo ko be mbokko alhamdulillah wonde jodi baba defe be calminama en bibi kahi hitande arorde wonde nde 2021 wonde tani yebe celle ci sala bamtar kala ko musuna ni hitande ko dunde en Allah fewdu be hitande do arore Allah la horuti en jetti sababu PDG Daoud Moussa Dia jappelo tedduno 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 fulbe fof taw so wiyaama PI TV ko PI TV fulbe ma sha Allah Daoud Moussa Dia yalla hokke bawal ma akima e sogo ma Allah wadama jemoda ma denka en calmini kadi équipe PI TV naaji fof e bi bonne wala sani ida alla itatte dido rafi beegi aduno alla wadene jam amen eren garte ekim meden wat kuli bali jareli digi gitaro ko Suleiman Thiou ko dindo ko abu gisse mbok ngo jigi dum ela sax ma sha Allah on beltuna tigi tigi Amadou Diagne Ndiaye ha weltanama no feewi Amadou Diagne Ndiaye ko gorko pullo wa beltino pulago dillo to bangi musique dillo kadi to bangi mogoji Amadou Diagne Ndiaye yibe be nen jidi en ji musique ma debbi wadde rar sen ko burda yar joni koy bangi mogo he wal ko tagi adi to tawi Allah hokkima rawaye gede bibi ar wona mogo rawde musique en kidela an li gortum ha dusa so koy ngewa ngata ngel kidel theater e musique fof ci ko wayno ala az retret ata pata ko pa gadi mo wadde non ko musique mais yimbe ngandir mo theater kadi ko gedde ngal dakar nim sinandu so bi he hawdi saha yot mo ge akara ngal natakri musique am ngati bagge kot tawno yimbe hande kene tumi moko ngo yam dum wodi ha hande so yodo bongo kontina e moko ha ko seeda mi addi bangi musique o kare aussi
Canada, Salam, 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 salam
Kala
donc mar ko dum do Allah fecci nomi ko mar vraiment ah ma nitu dum Allah kare mo yidi leñol mon kare ande ko dum do Allah fecci mi kadi ah tay Allah hokki ma woné leñol fulbe gontaabe Allah fecci ko gondo macci nitu dum Allah sonko leñol won macci nitu do wol yimbe akku ma dem jaay dillan belo ko mo wadi wadi dem jaay dillan ko mi tuddu baba tanirabe amin yidi baba ko donc non mi bay non mi bay Allah jarama jarama Seyd Ndiaye ko wiide hanti janeer sar ko teskri gedal gotel e hakkureede o mar ko gedal gal Allah fecci be de don hinde subal so wi'a mo cubbal ko gawo kon do teskri kadi yimobe burbe wawde yimde fulbe ko subal holko wadi no belle be beltade walla hol secret mo bi jogi ha ganda yimobe burbe wawde yimde halkure fof subal mi ne ngoni lamda madudu Allah param mi ga sofara aha ko heewi gadi na haali hen so mi haali biyam be man to wara ko non mi haalan don tan kono ko be lawato ko be tunnito be kono non so tayi biyam haa baawi yimbe gadi dalde ene beli reena kadi ko safata ko dum kay koy subal be tayete gadi koy maay tayete sa yigi maay tawta don ko ndiyam ndiyam so tawi ganduda sada salli sada duula so tawi am maani ndiyam yaata dum non subal be ne tawe don ko safata ko ko buri safde buri sikki adugo ko fu woni gari koy liddi ma tawe hoddaado tawe seedu tawe heliye e gitchal e danew do ngar ko cubal be mabbe non to cubal lo yimi tan welan haano haanoti ni amata yali ndayi paden ko 2021 yaagi ta ko ne weli kono ko weli yonata al fayda ko non yata so wona dum meden bayi walde do hareta kono be sikki ko dokkale don ko ko do baynorto den bayi den kadi PDTV Amadou Tidiane Ndiaye bon en gitti Allah gitti aduno kala en gitti kala bi fulbe do ngoni kadi ma sha Allah me yetta Allah ko yetta yadi wam be do sabu min boydi dental lan so boy tan ko ko do ko Allah ne weda odo ko farmar kuli bari kar ko responsable mabbe gon do en odo ko jaarili Souleymane Thion abou disse wonde alhaji saho en wodi hiddi be garaji e ko wittana wonen hitande aradonde kala ko metti non hitaji udunde en yo ala ittenen dum do e ndede hitande aradonde 2020 o en gi hen cadele meedi li tewi refiji tewi mais so Allah jabi eden jogi ndort 2021 o do ma wel hawene jofor inshallah inshallah Seyd Ndiaye salaja ko do ewa jarama Seydi Sarr en baynima bandiraɓe piidi fof en mbiɓe kadi ɓe jarnoɓe jaafo nde tawnoɗen dendi koddigal ko yaw woni koddigal ko yaw so ɗen jooɗi e kala saaha eɗen kalama wonde taati ɗen kayno noon yaɓe gandu kala nde taati ɗen wona ko ɓurani men ɗon so woni ne sago men taw ko goɗɗum fof yiɓe kono ɗum ko Allah tan jeeyɗum o heddi koko yooɓe pattiindi kadi surprise uji mawɗi ɓe ganda 2021 oɗo noon bindi ma yeltin kadi gedde godde gedde godde gedde godde mawde de ngamuda fudde fof ma njen koy men kala no fula kadi ma yeen hoore mudum ko surprise non en kalta kono yo pattan mabbe ngandu inshallah mabbe jiko yodi ko heddi ko mi salmini bandiraado gorko wadde kala jiddu jiddo cubi jodde wa yaatu bandiraado gorko ma mo dawal salmini en juro bandiraado fa jaram Seydi Sarr merci beaucoup Sala Dia dum non ko non tigi calmini bandiraabe ko weli yonata so na dum mbalen do tigi ha weta eden gandi machallah jibbi di ne beli kadi yimbe be kepata dar de Amadou Tidiane ngay gandi ko wadata ko ko golle jodde e laptude be salmina madame Darame woni Jenaba mi salmina dum juro mi salmina bandiraabe kala ama Diallo nan do dari e ne tawtara dum non e bandiraabe heddi be kumbis babu bado makias joddo machallah babu heppata mo tampata mo habata er fo mo noddula ko tigi o mo pari dum non en mbi mo en calmini mo en jurmo mo kadi en beltu mo en calmini bandiraabe fo en gaccani Jenaba soyen mu jengen fa njaayen en calmini kadi mati
ganduɗa won hande ko Bali ɗum o dañani arde ɗo ɗen gandi ko ka élément camarade technicien meɗen en calmini ɗum en juuri ɗum bandiraɓe hettonoen to kaɓirɗe to ko Samba Diop oɗon gandi Samba Diop tigui ko camarade man labɗo reedu dataniɗum mo gandi wona camarade man ɓolo tan waɗimo e Pindi TV ko tigui ko jaggande yimɓeɓe ha hannditini ko poɗɗo kadi yettere poɗɗo kadi jarnere ɗum noon en mbimo Seydou Diop ko Ndey Fatou Massile ɗum noon ko Thiat walla kadi Amadou Touré e Samba Diop kadi goɗɗo en calmini bandiraɓe foof Niya Ndiaye mo jeewo image mo waɗi foof ko labɗo ɗum noon min mbima Seydou Ndiaye Ndiaye Diatta machallah bandiraɓe ɗo e yesso haalirde he ko sehili moon guide fulɓe kala tidiani yettu sar debbo mo horndolde saare ñan Pali Baye Boubi Djeri heddrago e molarago hersi Allah UEDB ko on tigui arno yewtude mon e plateau mon décembre hitande jam hitande cellal hitande ɓamtare yo 2021 wona men hitande jam ɗum nama tidiani Ndiaye ko ɗo gudde tan dusan yimɓe dani welɓe merci beaucoup ma Mali Sadio mi dusa ɗum subaɓeɓe e dokkiɗo komisi bawo nde tawno yummakko moƴƴo kañumne ko Fatim Diop waɗo kañumne ko hani machallah Amadou Touré Touré monde moore machallah Maki Bini Ayo, emang bisa jauh, supaya penyihir.
be mbiye samba jo malisa jo samba pidi mbiye abujo ayo dauda ja kismasi nani malisa jo naya ja maliye o malisa maliye samba kaje malisa jo lele Yo, I'm gonna get me killed.